fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Samba sa im noddimo do ko yidde sutura parce que malgré tout mboɗo darma tan ɗo daranmi miñirabam ɗo sababu nde hammadi mi tini noon ko mbaɗɗa ko fof de tourmaji ɗi mbaɗɗaɗi e nder entreprise o ɗo mi tini ɗum woni ni kam better noon par ce que mboɗo sikkuno ko goɗɗo waɗata ɗum e nder entreprise o kono wona an kono woni koɓe kewiide ko neɗɗo kala ko jaɓɓi ɗum woni ko soñata sinno wonino goɗɗo noon hande mi jotta ko ɗo mbaɗa haalde ma ko plainte direct nananmi tawno hande a leeli prison kono bon ko ƴeewanmi ko heewi ko noon andu oɗo entreprise ko hinaram nde ɗo pawmi heen malgré komi debbo komi kaɓaɗo ha darnumi entreprise o wadde kala kone bonna entreprise o hay sinno ko ɓiɗɗo leliɗo ɗo e nder reedam ndu mi jaɓata mi haɓade muɗum ala haala keddiɗo mi sohotama noon woni no mbimi ni kono noon femme à partir de aujourd'hui jaggune a natti liggade e nder entreprise am somi faami ka baɗum licencié ko baɗum koye wona kan haalte anga hande fonno wojjema ko wiide est ce que mi nawanima lawol kon licencié détournement mbaɗɗa entreprise o aɗa miijo heddade ɗon ko erreur erreur ma waɗ ɗum rectifié ma waɗ assumer des conséquences mais ene heɓto neɗɗo fof boss kaki dam palle lare ye jewal mum ti gondi gera jewal mum ti gondi jewal abi mala gide lambori nami anjata ba mali maladam mi woni malika gabda malada yogi dam boggi bernam bibi yogi dam henyere bajjam mali I love you baby minien ma mali maladam ça va ça va oui mais ça va quand même oui ça va oui mina amdir mama kay bi kam monde ko mama sali nodunuma quoi mais ça va kanko nodduno kam pare ko waɗi kam licencié travail ko hein waɗi kam ko keɓi eɗen to hoos rek mais holko mbaɗɗa wawi ni hon ko mbanmi rewi kam ah bon mais comment ça o riwima tan ni laaɓi mais holko mbaɗɗa quand même holko mbaɗɗa ko woni kewi ko hollineruɗaji Samba ko hol ɗum
ko hollum Samba nanu yaka diddaɗo ayi hala didda i ka diddaɗo kay holko mbaɗɗa ko madame ni sa waɗano hunde ayi ari hala mbimi Samba kalden gonga ay liggey no joguiɗa ala waɗi hen fulla ma e fayida nde a ridda nam Hamadan wadan Samba mbaɗɗa ala seri wawi saba ɓedda no joguiɗa fulla e fayida nde a ridda haalanam ko mbaɗɗa ha diddeɗa haalanam ko mbaɗɗa ha diddeɗa haydara mi waɗani wonko mbaɗɗa haydara mi waɗani na waɗani haydara ha liggorno ɓe beele wonnema hande tan janggo tuma hunde jaltima liggey point min jaɓani bon nene nam Hamadi Samba nde ummi entreprise makko nde wari ko ɗo tawi ko mbaɗa jooɗi min e Mali o haalni kam wonde ko diwaɗo Mama Sali ko riwmo e entreprise o mi namdimo noon holko woni o jaɓani haalande mi d' après ça nden ƴettumi téléphone am noddumi Mama Sali mbaɗɗa gueɗe mawɗo noddu Mama Sali ne namdimo ko woni qu'est ce qu'il y a parce que Samba arti ga vraiment yeeso mum ne change et tout wi kam ko ka diwɗo ɗum o kewi après wonko heeɓi haalandemi hen ko haalano wi kam Samba ko waɗi détournement de fonds ha et aussi ko baɗɗo falsifié facture aji entreprise o a haali ko mawni e Samba ay man sa halam ma jaɓan e Samba anda sa wi ma ma jaɓan mbimomi pourquoi wases haala jiiretake eyi mi namdimo mbimomi pourquoi o wi noon kanko vraiment o haɗani son Samba hay dara te aussi ala teddungal ngal waɗanani Samba min noon jakimi pourquoi Samba ɗum ɗon ko an holko hemma ha natɗa e on ene level welannomo min gollito natti weldemo o riwi hen oto waɗen kole muti fay goto natti weldemo tan o natti yide liggodademo on posi tout non attends min ka miñam Samba min ka miñam te aussi min ko jiɗanmi hoorema koko ɗum jiɗanmami Mama Sali ko sehilam mo ganduɗa hande ko ummi e am franchement parler mi yakoraki ene waɗa hen wona gueɗe wona haalasilma gonga Samba mais pourquoi aɗa waɗa falsifié des factures sa wiyami waɗi falsifié facture an Hamadi, jab Hamadi. min a meeɗi andirde falsification Samba deej Hammadi walla hokkam seeɗa Samba ay ko haali ko gonga ay hakkille so asi woyndu ko miijo turoto ƴooga ay na waɗani nde a wiya ka waɗi an kam sa waɗi ɗum a yaltini kalis e nawi an to gaddaɗa kalis gaddem nde addano ɗo e kalis e galle sino ni mata tottoɗa ko min walla mbaɗanoɗa ko min mbaɗanoɗa debbo ma wiya a waɗi ni debbo ma walla waɗi ni bande en kono hoto woni hoto mbaɗɗa ne min kom gujju oto mbaɗɗa gandumi de min ɓe jiidumi ɓe foof leñolam dewol e gorol gujjo ala hen leñolam dewol e gorol gujjo ala hen leñolam dewol e gorol gujjo ala min noon Samba a betti kam Samba a betti kam no feewi a betti kam mi sikkano ma waɗam ni mi sikkano an ko gonanmami ɗo galle ko foof jamma e ñalawma mboɗo dari mboɗo woni avocat ma jamma e ñalawma suba hay kikiɗe mboɗo dari kala ko haala mi wiya Samba nde ko ɗo jaltirta kam Samba min da hoyni kam min a hoyni kam Samba peut être nene ko ɗum ko par erreur tan parce que min mami noddu Sali aussi min namdito ɗum quoi mais courage aussi frère peut être inchallah rabbi ça va y aller quoi moƴƴi nani dañi chance ni sa yi joni Sali waɗani won gueɗe ko sabu ma Sali miiji obo boji ɗi